assalamu alaikum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pini TV mi salmini on to gonnone to gonirɗon ko Diarry Ndiaye Baylo Bodeji debbo mo hawre hawni walla mbiya debbo mo badalal Wourossiré di Ali Tambadou walla debbo mo magama e litama o woni Baylo Bodeji mi salmini on kadi mi salmini kadi yaadiɓe ɓe hande kam min mankirama gotel o jiiɓi joɗima hakkude o rek hol mankuɗo madame Ndiaye a salminama e Salma Aidara yam woni big salminimama jami yo heno mono ɓuri yewndam assalamtu aleykum awladu Sénégal assalamtu aleykum awladu Mauritanie ko debbo dondu e cammalle pari fuura ngara jiya ko ora jewna kalto ɓiɗɗo pullo woni biyo bimi e mbimami a salminama a wiyama worop machallah Salma comme cuni noon oto jalnamɗo en hande invité min ko invité mo gandanɗa hoore mum hay goto watta ɗum présenté rendo fulɓe ngo woni gorko mo Orca City on woni El Prési a salminama yo Diarry mi salmini ano e Salma aussi mi salmini kadi yeɓiyankoɓe Pindi TV donc ko beelama mawɗo vraiment arde tawtorede émission moon yonta hande donc voilà from Orca City to the wood woni ɓinguel Baya Seck eyi ko noon tan e kadi en puɗɗota tan calminani technicien men Djiby Dieng funeram mi wayri nandem kadi mi salmini kadi gardiɗo galle o Baba Abou Samba Diop yam Diop Jubba e mama men mama Sali Dia debbo bawɗo temdere gorko salminama yama Dia Pullo e ko noon hande sen yi min joɗima ɗo ko émission men invité men El Prési noon enen gandi ko gorko mo Horkadiere kadi holto fayi holko woni dow muɗum mais El Prési min jiiɗi andude hol gonɗo El Prési ko yummum innir ɗum El Prési walla ko bamum innir ɗum El Prési yo bon El Prési déjà ko jeune artiste goto jeeyaɗo Orkadiere donc El Prési ko inde artiste o donc indam normal ko Ismaïla Diop mbiremi quoi donc jeune voilà puɗɗiɗo wadde rap guilay fin 2017 ne waɗi hen évolué voilà ha ñalawma hande o donc en keeɓi voilà e parcours hen keeɓi wadde pas mal de choses ko wayno sortie ji son uji single aji voilà vidéo ji donc ha ande Allah waɗi eɗen tindo e Douta Seck inchallah yalla newno amin mais El Prési meeɗi wadde concert Dakar walla ko joni fuɗɗi non ko joni hikka woni première fois quoi e oɗo concert woni premier mam concert ɗo e nder Dakar mais Fouta aɗa waɗanno concert aji Fouta mboɗo waɗa toon concert aji wona goho wona ɗiɗi ene heewi waɗi ɗon pas mal de concert quoi way woni Horkadiere woni guure tariɗe Orkadiere voilà ewo mbiɗa ko 2007 natɗa e rap 2017 natɗa e rap mais 2017 o est ce que ko nden El Prési anda walla El Prési ko joni waɗat imposé yimɓeɓe rendo fulɓe yo gandum pla force walla bon no mbimami ni tan déjà sene fuɗɗorto ko nokku mo jeeɗa o toon gadorɗa jogade fans uji après ene yaaha voilà aduna ne wonma découvrir donc hande on peut dire que voilà natti tan Horkadiere quoi donc El Prési bon wona hay batte mais je peux dire comme vraiment hande machallah quoi hayso tawi indam wonto yetta e partout mais voilà hande alhamdulillah quoi ne anda hay sino seeɗa quoi eyi joni mbiɗa wawi bosɗon memɗo ɗon fiɗo ndam Salma Birani kañumne holko foti namdade El Prési namdomo noon nde woto hulmo de mais anko fal fananmo haalaji wala feccinani taw ni o carriére mo ni heewi pourquoi mi andama min kar rapport mo andi mo haydi non mais c'est normal neɗɗo kadi a wawa andide yimɓe foof quoi kam fof kewi boyujam bammo raɓen fof ko boyujam ko noon bon peut-être c'est pas la première fois mbo rewe oɗo émission ne wawi voilà peut-être passage mo dewnomi ɗo en keɓani chance yitirde andodirde quoi El Prési a fuɗɗima wadde clip aji walla a suwa mi watti a waɗi a watti machallah waɗi pas mal de vidéo aɗa mokkaran Diarry ɓuuri andande o rapporagal dal aɗa huuli wona fulde amin affaire rapport aji ɗi gandumen ko heewani
ok kono min ambuɗo annduɓe anda dal ko ruube dal min jedda ruuɓe tan jaaro min banggue rammuji ndi mi anda ɗo hay ruben yaha kadi ñanden won waji gorɗo ñande mbiyaɗa aɗana prépare affaire goto Douta Seck ouais le 1er novembre le wi tikraji fof nana e makko 2000 5000 gawana ouais effectivement non Allah yaari ni wonu yo kawri hen amin inchallah kay wiya wadde hoyni kay an min dokkanma bolom jeyna minen Inchallah. sabu ki yimɓe ma ɓeɗen ɓe coodade inchallah inchallah mais el prési holko woni dow mon to gonɗen ɗo joni woni avant concert o taw holko gonoɗa e dow mum bon avant concert o déjà 2025 mi yaltinino projet goto ene wiye ko EP sah mbiren ɗum EP 7 titres ene wiye beelamma e mette donc e nder oɗon projet ene waɗi titre goto gandanɗa hoorema ne wiye min tan e hooram ene waɗi hen jamfo ene waɗi hen no regret afo nani hen foof ko an jaaden yewmalen hen quoi donc ko temmuji gandanɗa hoorema kalode haala mette e yidde ham wala ko parti beelam ɗam haalata quoi e beelam e mette ko wura tan aduna quoi joni aɗa wawi wadde a mewani mini hen seetan e album o ɗon wottama mo ñamanɗa minen ɓallami ɗinguɗa siɗa mi stress o mi itta ɗum e hooreme dal stress baɗon hollum bon jiɗɗa ko thème aduna walla jiɗɗa ko on son gandanɗa hoorema to haala ko yidde wonno saɗa haala kam on haala ko ganduɗa hoore mum ko waɗi triste sabu ɓe ɓeydata wayde joni haala kam ko ganda il faut d'abord après il faut mi waɗa affaire goto ganduɗa hoorema to ko ɓuuri wadde ko ɓuuri wuurede ñalawma hande o par ce que hande eɗen jogui probléme goto aɗa yiyi neɗɗo ene yaaha machallah omo ñanti ha fewi omo jooɗi tan jija physiquement ni tan jijamo mais ndeysan a anda ko woni wuurde voilà donc oɗon son woni min tan e hooram par ce que a ƴeewi mboɗo haale mbimami des fois ɓe darat kam ɓe jiiloro andude min ko gurmi mette beldam des fois ɓe dara kam ha ɓe jiilo andude so tawi min mi muyni beldam des fois mette keɓat kam mi sikka aduna woni koye samde dow hooram des fois ɓe juge kam hay goto e mabɓe anda to ndewmi ha jettimiɗo min tan e hooram komi telɗo emi joojam des fois mi sikkat aduna woni koye jorade dow hooram mi ronki yewɓe paamam haɓena juge kam ɓe ganda ko mbammi daj min ha jettimiɗo e gurdamam émotionnellement suis blessé no soldat piyaɗo balluiɓe suis touché succès wumni guitte majjini mi ronki sernude añɓe e yiɗɓe min hen saaha ɓerdam nde yorat no hayre ko kamɓe bonni ɓerdam nde mbatti ɗum hayre gurdam kewɗam mette caɗele neɗɗo ne wuure hakkude yimɓe taw ko telɗo aduna softiret sa ala keɗo toɗo min ñawam wona docteur cohlum ko keɗo toɗo ɓe keɗoto machallah wax dëgg yalla ko gonga nde woni aduna e han jugemenji ɗi keew jugemenji mbarnuma ka yiiɗa wadde sérieux par ce que neɗɗo neɗɗo yahata wona e jusdema taw andani honɗa e dow mum par ce que après wona yimɓe foof jogui force mentale oɗo ko mbawɗa wiide fof ne wawi ɓennude mais neɗɗo il suffit mbiyama konngol gorol ndeysan waɗamo travail toute sa vie kala to jooɗi affaire o ɗum tan wonere mayne momo donc yimɓe kadi aussi yo mbattu hakkillaji ɗum ɗon wonen affaire aji ne mbaɗi sensible quoi wona yimɓe foof jogui force mentale wawi waɗi ɗum kadi géré woni ganduɗa a sisan ɗumen kala men hunde muusa ɓe hen mbatto ha jomum watto ɓerɗe wona woni en yaltima hen yaltini ham kay nice Allah non ko wuura ko wallahi ne wuura ɗum wonno objectif projet o sah wadde gandanɗa hoorema ko gongal président gueɗɗo yimɓe guuri peut être el président wonko wuuri hen entourage am won yimɓe kadi ɓe guuri hen sa ƴeewi jam fo kadi nani hen aduna voilà ko temmuji tan mbaɗi fréquent quoi si wallahi noon mais el président hol rapport hande rapport uji kewɗi ene mbadda fitrine e nder koye munen comme ɓe ƴeewa mawɓe walla ɓe ƴeewma ɓe mbawi waddude tan mais el président holmo meɗno waddude fitrine walla goɗɗum yo featuring bon min kam mi wona artiste tan guddiɗo par ce que déjà artiste ko jogade ouverture voilà par ce que sa uddima tan gueɗe ɗe foof ko haadata tan koye ma quoi mboɗo jogui featuring aji mboɗo jogdi featuring e Daygo Josi Family mboɗo jogdi featuring e Buzzshit Mauritanie donc mboɗo jogui featuring aussi e Gimzer ñeño moderne aussi mi meeɗi invité mo projet am presque kanko wonno ɗum introduire et aussi to jeyami to woni Orka Diéré woni nde wonno rapport nde walla non avant presque après ɗum ɗon quoi bon mi invite mes projet tan way comme communicateur traditionnel ɗum ɗon affaire et to jeyami toon Orka Diéré mboɗo jogdi toon featuring aji mboɗo jogui toon nouvelle génération ngaji yimɓe mbaɗi ɗum featuring quoi mais mi yii en waɗi joni ɓe nemɓere nana ɓe mbi woni boyi ɗi soɓe jiiɗi wadde fitrine e rapport mawɗi ɓe joɓat ɗumen
bon musique comme déjà ko business quoi ɗum kam mi wawade ɗum exclure e musique wonde par exemple artiste oɗo o ɓurma notoriété après bon jiiɗa wadirmo featuring o taksuma prix ɗum koye industrie musicale e jeeya ɗum ko business mais min kam mi meeɗa yobde artiste haalis mi meeɗa yobde ɗum hay batte déjà ɓe mbaddumi ɓe foof peut être ko feeling o nen ɗon mi waɗat enregistré son ha pare mi waɗa envoyé jomum heeɗo yiyen hoore mum kañum ene jogo envie vraiment arde wadde kon participer projet quoi affaire aji jam ɗi fof no gari min kam musique bon ko feeling tan jarumi hen quoi aɗa imposé hoorema onon wernoni El Prési an kono de watta kam son uji classe ma tan classe tan haala wona ettata kam laamu ngude joni ko sañi laamu ngude ko laamu wajiɓe ɓe kamɓe sa etti noon a yeehi anawama ko ɗum woni hoore nde ala comme joni hande daroɗa tan a classe Bamouр rap wona e mbiya Bamour aɗa classe am aɗa haala tan Bamour am kañum welta ga jawma ɗum ne weeli quoi min affaire ne welami min ɗum noon welami classe o Bamour rap ha Tamba Bamour welta ka kañum classe ma ko weeli to ettoje ngala hen dal minen hamin hen hamin mbaɗa game donc voilà ko hen jeeya quoi wawi ittude ɗum hen ko hen jeeya quoi ko hen jeeya ala probléme ɗum ala e probléme goto onon joni affaire joni on kaldino koye mon tan mbaɗa classe ma walla weltan mbaɗa jomum classe non wona haaldude ni des fois bon peut être jomum sentira tan oɗo voilà min kam cikkunomi onon kaldino koye mon tan pour yidde buzz bon arendi neɗɗo artiste a ala intérêt classe de neɗɗo mo gandanɗa hoorema an ɓuuri mo niveau e rap donc peut être a yimɓe fof ne classe ma tan donc peut être voilà wonko pawɗa guire ma walla honto pawɗa koyɗe ma jomum en to jettaki toon des fois wonen classe uji kadi par exemple ndenden génération mbadden folla donc go foof ene waɗa hocca go foof yiiɗi wiide min woni king e to voilà ko ɗum noon quoi après voilà affaire o noon rap ko compétition quoi go foof ko king donc king yimɓe fof mbawa wonde king uji chaise lamɗo ko goto tan wawi joɗade hen donc noon ko noon tan min kay pour min classe gongol koɓe ɓe kaldana koyeɓe tan pour yidde tan jande beaucoup de non ñakara noon hol waɗoɓe ɗum mais min kam min mbaɗani ɗum quoi ko wawɗo ɗum ɗon kay par ce que sa yi o jaabo o annanani tan hen o jaabo ma ɗon yaha studio haala ko wela an ni non ko rap wona diine voilà rap wona diine donc voilà ala norme uji poɗɗi waɗede suivre quoi c'est ça kamde mbiyam kala to tournumi télé TikTok WhatsApp El Prési jeymi El Prési dal bobo joom jaman ko mbiyata ko hande ko kanko fawiɗo junggo saabu omo noddamo omo woni hunde wotere concert mo gandanɗa hoore mum ɓiɓɓe fulɓe foof nen paati Sénégal Mauritanie Mali foof kala to ɓiɗɗo puɗɗo wi mbimi ene fadi El Prési ko jogade cuusal walla ko ɗum an a wiya mbiɗa wadde concert Dakar comment an garata mbaɗa tëb rek ndiwa mbiya ɓuura ko boyji mbaɗata escalier jo an watta escalier an waɗa coppelu voilà mi waɗa coppelu tan mi yetto mi naati hen quoi bon ko fit tan ko fit quoi par ce que no mbimami ni artiste foof ene jogui vision jaan holto gimmeɗa wonto jiɗɗa yettade alay saago noon so tawi wonto jiɗɗa yettade il faut ɗum namdi ko liggey donc wadde ɗo concert Dakar bon déjà yimɓe ne mbiya an to guittuɗa oɗo feed pourquoi direct garɗa mbaɗɗa engagé Douta Seck bon wona hay batte Douta Seck ko goto esplanade mo gandanɗa hoorema wonna ɗon tan ko pour spectacle uji te hande enen leñol fulɓe ngol eɗen jogui ɗo machallah public ɗo e Dakar quoi parce que voilà eɗen jogui ɗo un bon nombre de public donc enen aussi il est temps mbaɗen woni e koye men kolliren koye men vraiment ko watte ɗo ho enen aussi eɗen pour wawde jogade hen gueɗal eɗen jogui yimɓe donc voilà ko ɗum ɗon tan et pour ce faire ɗum ɗon ko liggey artiste foof par ce que minen artiste eɓe so tawi minen foof go fof joɗima ala joguiɗo cuusal wadde concert Dakar hol mbaɗowo hay goto voilà mais joni El Prési est ce que ala gonɗo caggal mo o joguiɗo doole puusamo arani hol wonɓe ɗo en jogui doole ɓe jiiɗi tan ko puuse boy cuusɗo kono ma saabu en waɗi boy kam sa wi ɗumen jeeya Douta Seck dogal res saabu ne gandi jeeraɗo nayi goto saabu ko Sami wi mi salmini borom gorko o wi Douta Seck woni probléme ko par caro dimirta par caro yene mawni famɗani comment an garɗa tan mbaɗa engagé Douta Seck rende kam ko mbiyata ko hol mbaroɗo woni caggal made bon c'est à dire min tan goto mi wawa ƴettude initiative wiɗen waɗa concert Douta Seck donc mboɗo jogui yimɓe ɓe liggittomi donc avant ken waɗe il faut min jooɗo min mbaɗa concert o bon en mbaɗi ɗum ɗo holko heddi holko poɗɗen wadde holto woni direction o après min jawri hen min mbi pourquoi pas mbaɗen concert Dakar donc holto mbatten
parce que MCU jannen ɗo goɗɗe nen ɗo bon kadi enen en jogui affaire goto hande ɓura wiide Douta Seck woni nokku mo ganduɗa hoore ma ɓurɗo wadde accessible e men ɓurɗo andede e men quoi par ce que wonen spectacle uji ene ɗefi lobbinade seeɗa donc Douta Seck kam voilà yimɓe fof hande voilà yimɓe fof ne gandi ɗum quoi kadi ɗum ɗo c'est important par ce que ko yimɓe kadi garata concert ma alay saago an mbawa wadde sorale gueɗe kewɗe wonen détail uji genre côté spectacle est ce que yimɓe jogata probléme déplacement ji en e ɗum ɗon bon quant à yimɓe wonɓe caggalam en joguimi tan ko yimɓe waɓe homnam ni yimɓe susɓe reeɗi susɓe risque voilà minen ko guila min jibina koye risque tan min jahat quoi ko pari tan komin yimɓe challenge bon wona neɗɗo goto won caggal ma mais hol mawɗo ɓurɗo hen wadde fausse mawɗo ɓurɗo wadde fausse bon déjà min je travaille avec pas mal de gens je travaille peut être won wonɓe caggalam ndeysan wona yiɓɓe indeji mumen mbaɗe cité mais voilà oɗo événement mboɗo ligguiɗo hen e Farba Evans woni Baya Seck mention spéciale à lui voilà kankone aussi omon jaggui ɗum omo wuuri événement waɗi ɗum comme no moho des fois o jogot occupation ngaji mohoni sa o fawa ɗum de côté wone événement he voilà à part ça aussi mboɗo jogui yimbam staff am ɓe liggitomi voilà ko noon tan fonno wiidemo tan an fulɗo yatta e ma non ala min kam très sincèrement voilà minen kam voilà komin yimɓe susɓe risque quoi yimɓe susɓe pari challenge mais tikiraji nene jaaha walla jaahani tikiraji nene jaaha yimɓe nene cooda yimɓe nene cooda affaire o nene yaara seeɗa tan mais voilà eɗen jogui jort après yimɓe ma gar par ce que enen d'habitude en jogui affaire goto koma yaha heddo 3 jours walla 4 jours min jiiɗa yimɓe foof voilà ene mbaɗa waahu ɗiɗon affaire aji mais nene yaaha ko hunde gandanɗa hoore ma mbeɗa hooli kam ɗe guri ɗiɗi kam ɓe mbawi hebbin toon hokka ƴernaɓe yasinnaɓe orka ƴernaɓe e Madine Gounass naɓe orka ƴernaɓe way surtout orka série mom par ce que voilà dole ɗe ko ron quoi min hande somi joguimo cuusal tan hande yaltude wadde songgo Douta Seck ko ɗum c'est parce que voilà wonto ndewmi wonto gummimi kadi mboɗo andi vraiment voilà komin jogui ɗo e public o quoi kadi orka ƴernaɓe voilà machallah ko yimɓe ɓoyɓe wadde mi support ma so neɗɗo mawni tan peut être koto gimmeɗa ɗo ɓen yimɓe dokkuma e mawninma quoi c'est ko ɗum ɗon tan voilà El Prési en kalten koye haala Douta Seck hande e programme sikki le 1er novembre inchallah sikki ko heddi en hewani ko balɗe est ce que wona 10 jours voire 11 jours heddi hen voilà en jii enen ɓiɓɓe fulɓe ndeysaan surtout onon rapport ɗi woni onon jiiɗi wadde mais hen saji ɓuurat musde concert mon comme leƴƴi goɗɗi ɗemɗe keddiɗi no keɓirta parrain et marin mais enen en donki heɓde ɗum an est ce que ɗum watta e ma tampintama seeɗa dal saabu affaire o ko moyen namdi de ko moyen namdi ni mais ndeysan aɗa andi hunde sa yiiɗi ɗum tan ko muusehi woni beelamu ɗam quoi passion saɗa wuuro ɗum ko mettata o an ko ɗum woni ko welatuma hen quoi par ce que aɗa sentir vraiment malgré ne muusi ni aɗa yaha hen ha gasa bon malheureusement enen en keeɓani oɗon chance genre jogade partenaire uji walla sponsor uji walla parrain walla marraine voilà ɗum kam voilà en kewani ɗum mais voilà alhamdulillah parce que minen kam yimɓeɓe liggitoɓe machallah gofo nen waɗa hen doole mum jawdi mum donc concert ni Dakar ne heewi en namdi haalis kewɗo mais hamine liggo hen ko moyen namdi équipe o nen ɗo voilà mboɗo so muusi tan des fois aɗa jogui sa yeccirima tan aɗa jogui yimɓe voilà entourage o nen ɗon quoi haala hen si wallahi kala o ko wonde ɗum sa wonde yimɓe saɗa hokkiɓe cer saɗa hokkiɓe tan saɗa tottiɓe tan respect way ɗum tan woni avantage way ay sa wonde yimɓe a jaaɓi wonde less tan an ko heewi a heɓat wallahi ɗe an anande boy nehiɗo mi andama de anan goyide ko anande nehiɗo yo needi ala mi andama kono mboɗo andi tan ko nehiɗo dal sayre no haalni tan neɗɗo sayren haala tan andata ja carrément o ko nehiɗo aynima konko jottaɗo mo waɗa cité ɓeɓe nan ɗon quoi wona mi telɗe waɗama jeeranamo haala ko fota haalde yesma gota no waɗa o haala ko fota so wona min telɗe mi mami o haala mais ay mono haala normal omo haala joni salma mimi naddani ɗo El Prési ya won gawlo mo walla gona ñeeño ma non ya posmo question ngaji mbimam ya posmo question aɗa des fois neɗɗo honko guurta e aduna ma ko guurta walla wonto ndewata genre succès wawa waddema jeeyi c'est à dire an holko waɗatma intéressé holko weltintuma tan du fait que mbaɗa son weltina neɗɗo walla change gurnam neɗɗo an ko ɗum jaguirta ko woni succès quoi mais voilà hewde guiri yimɓeɓe ɗum wawa change ude neɗɗagal ma hay batte par exemple min hande sa tawi on wuramen Orka Diéré donc des fois sa yama oɗo woni El Prési a gamata quoi so tawaram tout le temps bedde he voilà suhaɓe fo relation mbaɗo nice jogui mum ɗum woni lawol noon wara jan hunde tan mawnina hoore ma fiya hangami mi alra suhaɓe heccuɓe ko relation mbaɗo nice min ala mo donkumi fijude quoi donc ɗum ɗon yimɓeɓe mbawɗa yeyde tan ko musique ma après heddi o neɗɗagal woni foof quoi
kadi ɗo kala ko jeeɗaɗe ko wona moƴƴere e needi koko lambata ko voilà merci beaucoup so lammi min cooda El Prezi a jogui idole nder rabo idole e nder rap idole parce que le mot idole o c'est à dire ko hunde mawde quoi awi idole bon ñakara no mbimami ni tan arene rap enen puɗɗa he ɗum quoi ko hunde mo ganduɗa hoore ma arde men ala sago ɓaari hunde nde a fuɗɗa he par ce que min wona premier rappeur gadiɗo rabde donc hol adiɓe mi ñakara wala wooda woɗɓe mi hen inspiré et tout donc à force de ne pas dire mboɗo jogui idole mais mboɗo heeɗo pas mal d' artiste quoi min komi neɗɗo keddoroɗo musique min eɗen mbawi classe ndir ni mbaɗa son mi heeɗo min yo wel tan so aran hol bañ kalɗami comme hande El Prezi ene wawi comme heɗade comme minen ama mbawi darde ene animatrice goto min dar ɗum mi yiyano on no waɗita animé ni welimi on wona idolam ko annene wasata tan e rappeur yor mohino hay ara meeɗa mohinade wona mohinade ni wona mohinade ni quoi ara min jiraɗo min mi wona genre mi je sais pas faire semblant quoi min kalemi tan no jirami gueɗe ɗe ni no mbimami ni ara le mot idole ene mawni quoi affaire o wona pamduɗo mais mboɗo waɗi fil ko hewɓe mbaɗata ko machallah hol yimɓe nan ɗo voilà genre neɗɗo haysa yiɗi hasguina neɗɗo a wawa par ce que kañum liggi Allah hokki ɗum kañum liggi hayti oɗo niveau quoi mboɗo heeɗo tout le monde rappulaar vraiment voilà kadi ene yimɓe mbaɗa affaire aji badde nice mboɗo heeɗo R&B voilà nice quoi an joni firti ko hoorema woni idole hoorema rek gonga makko gonga makko c'est-à-dire min komi heeɗi ala idole dal sa welam mbiya quoi min ko musique mbiɗi yidde avant neɗɗo o quoi mais El Prezi hen saji min jeeya iba men anen iba men oui iba men wala woni ham waɗa ɗum ɗo concours goto woni kanko jeeyi mais kanko jeeyi mbiɗa yiyen hewɓe boyi hewɓe rapport hande ɓe gandum ko hen jalti mais an alano e linka e iba men walla ko an woni waɗi dépassé ɗiɗon affaire uji walla non wona dépasse de ni ay concours aji rap ɗum ɗon ɗum ene jeeya ko waɗat forgé rap par ce que rap fuɗɗi d' abord koye bedda des fois on jooɗoro ɗon piija wala ɗum mbaɗa freestyle uji et tout ɗum kewminande silama kene yo ya e bedda he voilà e bedda he quoi des fois battle aji ɗiɗon wona min kulini mais des fois ko temps ran wonata ayan oɗo kanko jeeyɗo déjà fuɗɗi oɗo session oɗo édition déjà tawi min komin woni programme de concert arande kadi gueɗe ɗe fof a wawa fawdirdede quoi après so ɓooyi fof ɓoccirata mais ɗum ɗo makko aran taw eyyi non mais déjà après poule uji fof peccama quoi je pense parce que mi yino affiche o et tout donc voilà affiche o yalti donc minen aussi amine programme concert Douta Seck donc a wawa fawdirde projet ji fof mais wona mi dépasse ɗum non mi dépassani voilà amin ko rap quoi et kanko aussi so noddima tan so yar bokrana bokkat so hawri mi waɗani hay batte mi bokkat parce que min déjà min somi ari somo roɗo hunde min darta hen garmi ko gagnade walla nani mbaɗirem ɗum par plaisir par amour o quoi gueɗe kewɗe min watta hen sorale kadi en wili gara boyɗi mbaɗaɓe ta pawnaɓe ko wulda ala ganduɗa mbiya noon o mbaɗani rap gonno ko fijje jeehe beddo biyen ko jooni beddo ganno ko yimɓe dabar ko hay saɗa clash neɗɗo waɗir ɗum avec amour quoi neɗɗo kala kaɗa waɗa ɗum waɗir ɗum yidde yo yidde nde aɗa feeñje hen quoi mi naata affaire amour he mbimi El Prezi an joni rabo a taw mawne rabo walla altan mo jiɗɗa rab an tan yidde ɗum hoorema bon min famille amen mi tawan hen musicien mi tawan hen rappeur donc ko min vraiment rap ko yiddema nannuma e rap ko yiddam nani mi rap ok ɗum jinnomi namda te weeɓani weeɓani ke tawani yumma a tawani kawma a tawani mawne garata mbaɗa wallay ko yiɗi tigi ana tawi famille mon e waɗa en jooɗo télé waɗa animé ok woni komi andano eyyi joni tamen joni gasa Djiby Dieng waɗa signalé guinnamen holko woni kankone Djiby Dieng annena fodde yurmade mbam ko sanki goppa min gonɗo e émission amen keɓe 40 minutes yurmo yafom amin minen aussi vraiment je tenais à te présenter toutes mes sincères condoléances duwonadema parce que je pense guila ɗum waɗi ha joni en keɓani haaldude hen min wonnomi tan komi tinani quoi donc eɗen duwonomo aussi yo Allah yurmomo way felde ko kopelo ko Allah yurmomo yafomo Allah harnomo aljanna voilà kanko e mayɓe julɓe fof amin mi haali sehilaɓamɓe ɓe fof kasma hen papa thiam kam adni kam leldemo duwordinde woto bonnanammi ɓe neldatam kala noddumen duwono ham neldata kam duwari inchallah Salma ay ujunnaji joñi en ay 25000 ay batta neldani sona haala machallah émission amin weeli El Prezi bobo joom jamanu cinno e hoorema ganda yimmiɗa ganda holto paaɗa anani surtout ça n'oublie jamais ça o hejjit ɓe goppuɗa caggal ɓe yumma e bamma oɗo mukko ganduɗa hoorema indis janggo e jaam effectivement feewe hoorema merci pour non mi merci feewe hoorema ɗattoje ɗe fof ala sens
esma wara jaab am andunumo an sa ala yuma ram yofta jaabora hatte gasi non wara jaab en tout cas merci pour le conseil joni moni moma cekkitiɗe wonde kadi concert to paɗen ko gon programme o bon min mom cekkiru déjà voilà ko salminde mon ano wala e caméraman o weltanade mona yidde wiide yo jokku golle tan parce que leñol ngol wala goto fof tan leñol ngol wawi ɓamtorade go fof nokku mo heydiro mbaɗa foddema ha timma woɗa faɗa hunde orɗo minen hay batte pour voilà wadde hunde nde quoi donc côté musique côté banggue yo banggue donc enen mbawi rendinde doole men ha gueɗe ɗe foof mawna donc mi mboɗo weltano moon par ce que mboɗo yiya golle ɗe mbattude machallah ne waɗi nice e ko wona ɗum ko hokkude voilà leñol fulɓe ngol foof rendez-vous le 1er novembre voilà toon to Douta Seck prévente uji ɗi foof mbaɗi disponible ɗo e nder Dakar kala to gonɗa hayso an so neɗɗo waɗimo contacté ne wawi hebde billet donc prévente o ko 2000 jour ji ko 3000 et VIP ko 5000 donc keñoɗe prévente uji ɗi avant kene gasa jour ji cikum sa yi 2000 francs 3000 donc ko 2000 o fori ɓuranemo webde quoi donc voilà ko noon gande affaire o komin mbaɗata ko wona horko ƴernaɓe tan jeeyi ko leñol ngol foof par ce que ko kiram tan quoi wonen gueɗe saɗa waɗa ko kiram tan natirta hen quoi donc garen kebbinen Douta Seck Douta Seck ko heewi foof enen ɓuuri Douta Seck hewde quoi wallahi wa Fouta Pulari bobo tan so darima tan Douta Seck heewa sabu en jii ñandene koɓe mbaɗi ko le 3 ɓennuɗo ɓe mbaɗi ɗo geste joɗɗo machallah way geste mbaɗeni ko Samba Pullo Yero 2 concert Wourossogui kamɓe fof mo fof jigui kala ko jiguino yaltini en jii ɗum ɗon ngollo noon ko frère men yonta el prési noon Douta Seck le premier en gandi Douta Seck kam yimɓe fof ne gandi holto hetti ko Médina tikitaji ne weeɓi ha may min noddami tan woni wowɓe soodɓe ɓe dugu demen roi MC en keewi sodde blog ɓe codanno kala rapport bannoɗo e Dakar ɓeɗo ɗiɗi juuɗe mabɓe naatino hen kono ha hande wuuri kon rufani kadi ko frère men arti ɗo hamin ñaagui on ballal saabu ko mbiyata ko sa waɗi concert ala parrain ala marin ala haydara ko moyen ngaji ma tan jaltinɗa il faut kadi jiguiɓeɓe kadi ballon wa diaspora on foof hayso garani waɗi boyi wonɓe ɗo en jiiɗi yaade mais ngala ticket saabu miijoro ko ticket e wonde passe aller retour onon wa diaspora min ñaagui on nde coorton Abdoul Camara sama soninke bobo onon fof coode bologaji dokkon ɗum boyi ɗi jaa saabu boyi ɗi jiiɗi yaade ɓe mbaɗa doolel frère men el prési e ko noon tan ko Diary Ndiaye debbo mo hawre ko mbinami ko rek rewno salmin ɗon jarama kadi mi hokki on rendez-vous le premier to Douta Seck le 1er novembre inchallah kadi frère men goto ene yaltina ene yane projet woni visa bi kañum ene nene lawol ko noon tan enen fof koye rappe gonɗen dal galnoɗo fof goɗɗo o arat ko noon tan Allah accu ha dimanche inchallah